Jam wale mon bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe yaw Pindi TV min calmini on ɗo mbawɗon wonde e dunde Baba Adama nde kala min bismimon e kelle gadande roɓe jaydeji aljuma jeegom lewru décembre 2024 bisimilla wona kelle gadande roɓe ndo jaydeji puɗɗortoɗen ko jayde gendire leydi Sénégal jayde le soleil ɓe garti ko e démarrage de la commercialisation de l'arachide de ngolɗo gollorgal gendire leydi Sénégal Sonacos ɓe garti e eboje pawdinɗe ɓe jogui e ndeɗo hitande to banggue wonande jeeygu guerte ngu e yiidi ni wonande on société ko ɓuuri temedde tati ujunere to banggue guerte ma so temedde tati ujunere tonne guerte woni ko sohla e oɗo campagne ɓe garti ni toon to Diourbel ɗin otoji ɗi ganduɗa hande oɗo saaha ne wayno mbaɗi ya garta mumen to banggue nawoji guerte e on usine Sonacos gonɗo to Diourbel jayde le quotidien arti hen jayde le mandat ɓe garti koye El Malick Ndiaye à la tête de l'Assemblée nationale. Un choix stratégique de Sonko on mo ganduɗa ko El Malick Ndiaye gonɗo président de l'Assemblée batirde gendire leydi Sénégal ɗum ɗo de ko ɗum cuɓogol tawi noon ummi koye miijo yumtugu ngo Ousmane Sonko jayde l'évidence ɓe garti e koko yetno mo ganduɗa ko Pierre Goudiaby Atepa tawi noon ko affaire alhaali makko hakkude makko noon e mo ganduɗa ko Amir Abo kanko Pierre Goudiaby Atepa hanki o hettama taw koye ballal juge d'instruction kono ɓe garti kamɓe évidence ha joni e Barthélémy Diaz mo ganduɗa ko sardianke to gardunoɗo liste Samusa Kaddu ne wayno kanko Barthélémy Diaz hande o de ne wayno ko jaggal ɗaɓɓande jagoɗo kalfinaɗo ñawoje leydi Sénégal ene fada ko yete ko révocation gam ittude kanko Barthélémy Diaz e ko yitno noon e siège makko toon to Assemblée nationale mbo leydi Sénégal jayde point actu ɓe garti ko yomo ganduɗa ko kay woni Déthié Fall kam e Boubacar Camara Déthié Fall mo ganduɗa ko kay tigui waɗano investir e liste Samusa Kaddu ko nonne kadi ay e dumunay ɗi ganduɗa jam fi tawoy landa Pastef jayde point actu arti e on mo ganduɗa ni ko Boubacar Camara mo ganduɗa wonino joguiɗo o sawru tawi ko hilnade kam ni e daranade wadde défendre ko yete ko landa Pastef caggal nde tawtoy ɗum golletiɗo ɓeɗo de hande nana dari gam keɗa gueɗal mumen to banggue wonande poste uji ɗi tottete point actu ni holiti wonande en paadi ɗon ɗo ɓe wiyete ko remaniement ministériel gam tigui ɓe mbawa hebde gueɗe mabɓe no hannirta ni jayde point actu arti hen kono ɓe garti e vers révocation de Barthélémy Diaz de son poste de député hande oɗo saaha caggal ɗaɓɓande jagorɗo kalfinaɗo ñawoje leydi Sénégal Barthélémy Diaz ne ɓalli ɗum ne wayno wasde poste mum député to suudu sarɗeji leydi Sénégal jayde las ɓe garti ko e alhaali West Africa Énergie Ousmane Sonko heeɗima omo ganduɗa ko caggal nde o joddi omo ganduɗa ko kay tigui woni le patron de Kaling énergie jayde l'observateur ɓe garti koye e kanko Barthélémy Diaz caggal nden ɗaɓɓande te ko ɓataki mo ganduɗa windi ɗum kanko jagorɗo kalfinaɗo ñawoje leydi Sénégal fewde bureau de l'Assemblée nationale gam tigui wadde révoqué istugol walla ittugol o mo ganduɗa ko Barthélémy Diaz toon to suudu sarɗeji leydi Sénégal yiide omo ganduɗa ko l'observateur ɗon ɗo ɓe ɓangini natal Barthélémy Diaz ne weyni juuɗe no baynotoɗo ɓe kolleti o saaha ni kanko Barthélémy Diaz ene ɓallimo hani ittude ko yete ko gardugol makko e mairie de la grande ville mbo Dakar jayinde l'indépendant ɓe garti koye axe Dakar Abu Dhabi ɗon ɗo omo ganduɗa koye jillu kanko hoorejo leydi ndi hakkude guilli cehlagal kam e jokkodiral hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe leydi Sénégal kam e Abu Dhabi ne wayno ɓeydi titinde e jokkodiral kam e jadodiral hakkude ɗen leyɗele ɗiɗi ɗe to banggue wonande gollodiral en ƴeewoytu jayde Vox Populi ɓe garti koye le pouvoir veut porter l'estocade à Barth oɗo ganduɗa ko kañumen goni laamu keso ngu ne wayno kañumen nana mbaɗa peeje gam tigui yandinde kanko mo ganduɗa ko Barthélémy Diaz ɗum noon ko caggal ɓatake mo ganduɗa nawama to bureau de l'Assemblée nationale tawi umori ko jagorɗo kalfinaɗo ñawoje leydi Sénégal ne wayno Barthélémy Diaz hande o beele ma laato walla ala ko yitno yittugol mum e poste de député toon to suudu sarɗeji leydi Sénégal jayde enquête ɓe garti koye ɗanle kewɗe ɗe ganduɗa teskama kanko hoorejo leydi ndi son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye o willimo ɓe garti ni e yiide ɗi lebbi jeetati ko ɓuuri nogas e ko fawi ɗanle ɗe ganduɗa kanko hoorejo leydi ndi o waɗi ɗum ete noon ɗum waɗete hen ko koppareje ɗe ganduɗa ko kewɗe leydi Sénégal joginiɓe ɗum kanko hoorejo leydi ndi ɓe kolliti jumtugol kono noon gartam wonan ɗalle ɗe holko ɗum jibini to banggue gartam fewde e leydi Sénégal jayde enquête waɗi hen winda
windande Diagne Sud Quotidien ngati ko une campagne à plusieurs vitesses oɗo nde ɗo hitan to bange wonande jeegu gerte ngu ɓe garti noon caɗele ɗe ganduɗa kadi kamɓe remoɓe dowri ndi ne wayno ɓe garti hen ɓe garti toon to Louga ne wayno Sonacos holliti yidde mum ko dañde ko ɓuuri temedde 3 ujunere toon to bange gerte toon to Kaolack ɓe garti noon wonande deƴƴere teskade nde ko yitno e oɗo campagne toon to Diourbel ɗin ɓe ganduɗa ko kañum men goni nokkuji ɗo ɓe dentinta gerte ɗe ko mbiyata ko point de collecte fonctionnel ɗum ne kadi ko hunde nde ganduɗa ana manki toon to Ziguinchor ɓe kolliti ɓe goni ko jilawɗo gam tigui wawde dañde ɓen ɓe ganduɗa ko opérateur privé en ko yitno noon e alhaali e jeygu gerte ngu Diagne Sud Quotidien arti hen Diagne Walf Quotidien ɓe garti koye on alhaali ni to bange wonande faible production arachidière ɓe garti kamɓe Walf Quotidien caɗele teskade wonande oɗo campagne arachidière ɓe garti yiide wonande ɓen remoɓe wonɓe dowri ndi nde garta e caɗele ɗe ganduɗa teskima ɗum e pellital laamu ngu ƴettini hani e bange wonande oɗo campagne hikka mo ganduɗa ko gonaɗo Diagne Walf Quotidien arti ha joni e o mo ganduɗa ko ndiɗo kango mairie tawitendi e lande Pastef Amadou Ba mo ganduɗa ko moɓe mbiyata monsieur droit ɓe garti hen kamɓe Walf Quotidien Diagne l'éveil ɓe garti koye alhaali campagne arachidière ɓe kolliti Sonacos yidde mum ko dañde ko ɓuuri temedde 3 ujunere to bange wonande tonne to bange gerte kono ɓe garti ni e omo ganduɗa ko kay tigui woni Mamadou Abdoulaye Guissé ɓe gardiɗo Omar City hanki o waali jamma mum gadano to suudu dumbirdu ndu ko caggal nde waɗa sous mandat de dépôt Diagne l'éveil arti hen Diagne Le Quotidien garti koye levée de fonds sur le marché de Lioma Diagne Le Quotidien holliti kanko Cheikh Diba o holliti ni yidde to bange wonande on émission de 92 milliards yidde laamu ngu ko hebde ko ɓuuri temedere capanɗe 3 milliards e koppareje men franc CFA kono arti kanko Cheikh Diba yiide wonande mo ruto ñande 13 ha 27 lewru décembre nduɗo gam tigui leydi Sénégal wawa hebde ngal ballal to bange wonande koppareje gam ɓamtare leydi Sénégal bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV ko ɗum woni komin doɓinomo kelle gadane ruɓinde Diagne subaka hande o min dokka on aadi altine paɗo so hawre wele dal ɗo e nden yo jaam jogo min jogo en on jarama.